tarikh andinten he dini tarikh diineji ko gandinten tarikh diineji mbiyen ɓaleɓe ko ɓiɓɓi Cham walla Ham mbiyen kamɓe defte joyi Moussa wadde he Zabour deftere adande wi nu jogui ko ɓiɓɓi hono wiyete kadi tata hen goto woni Cham on goto kañum jogui ɓiɓɓe nayyo walla Ham o jibini ko Fouta o Flavius Joseph premier siècle après Jésus-Christ wi ko leñol Fouta en walla Foutayen koɗi ko hirnangue Libye o wiyata go à l'ouest de la Libye près du fleuve Océan ko c'est les Atlantes noon o wiyanno ɗum deke noon so tawi haalama hirnangue Libye te ɗum ɗo nani ko kalno ko yitama Algérie te jokki ha toyte gueeji o en wayno oɗo diwan kam wasta taw ɓe yitaɓe ɓe to ke ngolɗo leñol jeeya gueɗe ɗimmel nguel o wi couche imbi ko ɗon maaji ɗiɗi aljanna hoɗo Hawa e Adama peeñɗo maaji ɗiɗi hirnangue ɗe kettike leydi couche wono ɓiɗɗo ɗimmo e ɓiɗɗo ɗimmo ɓiɗɗo Cham o de ko noon mbi couche le fleuve Gihon et le fleuve Pichon ɗiɗo maaji ɗiɗi ko maayi Nil ranew e Nil honti kadi bleu Nil blanc Nil bleu nde kadi ɓayri waɗama assimilé ndin on leydi enen gandi Nil bleu e Nil blanc ɗoni ko hakkude Ouganda e Soudan e Éthiopie nde kadi noon nde ɗo fatra leydi won malle gaddoje ne famde ɓeɗo ɗiɗo dukoji foof so tawi en mbaɗi hen ñañal seeɗa men gandu tan funnague kam ko ummako toon wasta wonɗo gonga hen woni ma ƴeew